Keɗoɗon, keɗoɗon, nanon ko haalata. Gonmi ko Richard Toll. Bakary Diallo. Ko mi pullo, comme no onon. Pullo yummo, pullo e baaba. Min, min mbelti e ko min ngari ɗo ko. Meɗa wonde e responsable uji ɗi ngannduɗaa ko minen mbaɗi fedde coalition gooto, ina wiyee la coalition des alliés du département de Dagana pour soutenir le président, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar. Way, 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 way. Mbeɗa woni heen président. Mbeɗa wondi heen e sehil am oɗo, ina wiyee Mansour Ndiaye. Ina jogoo Dakar, ina hoɗi Ross Béthio. Ina woni président kañum ne. Minen ɗiɗo ngoni président ji fedde département o. Min ngonde biyeteeɗo Faly Diagne. Ina woni responsable université mo Thiès. Ina hoɗi Richard Toll. Ina woni coordonnateur coalition départementale. Min ngonde biyeteeɗo Ibrahima Diallo. Ina woni jannginoowo. Ina woni chef d'établissement. Ina woni professeur, ina woni chef d'établissement collège, principal collège. Ina woni secrétaire général coalition. Min ngonde biyeteeɗo Jamil Thioye. Ina jooɗini Aminata Touré e département o. Mimi Touré, ɓurɗo ɗum anndude. O ko ɓii mbaroodi, mami wii ko goonga. Mbaroodi jibinata ko mbaroodi. O ari am noon, o haalni kam haala école o. O totti kam vidéo o. Ñande tottata kam ɗum nde, ñande heen mbaɗmi ɗum transféré par le biais de responsable amen gooto. Kanko jooɗini Moustapha Baba Guirassy e département de Dagana. Mbaɗmi ɗum transféré son directeur de cabinet, totti ɗum ministre o. Ɓe mbi ko maɓe toppito, ɓe levé lot de table banc. Mais hawri hanti campagne o naati, ɓe carondiri e nder ɗum. Ɗum tagi min ngaddoraani ɗum ɗon. Mais mbiyan mon mi ko ɓuri yaawde, so min mbaɗi, so min keɓi mbawuji ɗin ɗon ete, ma min noddu Balla, min pawa ɗum e juuɗe mum, o adda ɗum haa ɗo ete. Inchallah. So tawi ummi koye état, minen ɓeeɗo mamin toppito ɗum haa ara ɗo. So état o leeli, min komi chef d'établissement. Nde totti kam vidéo, njiimi sukaaɓe ene njooɗi e cekke ina njannga. Mbimi non, c'est pas possible. Nde kaldumi e son directeur de cabinet, o wi kam ɗum waawa wonde. Haa hanki, président Mansour ina jokkondiri e Moustapha Baba Guirassy, mais woni ko ɗo woɗɗi, ede Kédougou, ede Saraya, je ne sais pas. So ɓe ngarti, mamin toppito ɗum ɗon en. So ɗum ala, yiɗa haalande neɗɗo ko firtoto. So ɗum ala, min e hooram, mami toppito banwuji ɗin ɗon ete. Min e sehlaaɓam ɓee ɗo ɓe ngondumi ɓe, mamin toppito lot table uji ɗin ɗon, min ngaddan mon. Way, way, way. Bakary Diallo. On kaali aussi ndiyam. Ɗum, ce sont des investissements lourds. Ndiyam ko problème. Rewɓe ɓe, c'est un problème. Il faut ko dañon, hay so on mbaawa dañde hôpital, il faut ko dañon case de santé mo ngannduɗaa baɗɗo moderne. Way, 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 way. Laabi ɗi koko boni. Wallahi. Ah, min, nde min ngarata nde. Wallahi. Otam Mercedes am nani laawol ngol so waɗi croix o taƴi, holko bonni ɗum? Sokkusaaji ɗi. Wallahi, laabi boni. Wallahi. Donc ɗum ko goonga. Ndiyam, neɗɗo waawa wuurde te alaa ndiyam. Way. Waawon. Way. Way. Minen noon, minen ɓe, min ngondi koye la mouvance présidentielle. Dispensaire o neen waɗi haa addi ɗum ɗo, ma dar haa addi dispensaire o. Je veux que banndiraaɓe, yo ɗen ndara, ngona neɗɗo gooto, leggi. Bakary, Bakary, Bakary. Keɗen Bakary. Donc, monsieur Diaw, donc, à vous, vous servez ici. Nous vous remettons ce lot de matériel. Ça, ce n'est qu'un début. Alors, accompagné de 50 000. Yelle. 50 000. Poɓɓe, poɓɓe.